wana haidara yida lute de gede PPM TV nyotu plus to winda sabone nyotja kolos de notifikasyon nyotja eme ende non kala ko PPM TV wadi Martin Bandam abone PPM TV min ko jinni o foto yiddi wana kadi ko jongalam no wayri fof de yo jew min toro jewdum yo ko resbe kon won dar bonde jomnir ha jumbe jum sa yal tangal kan yal tangal min jaxli ke wi da jongalam yalt be yi jongalam faaj a bi da ring ni bi tan ko liggoy liggoy tan ko yidim liggoy rem yede liggoy na way welde ni firt tan adare o bonidum ni ala fugo dina ni mel oh mi meɗa andi ndiyo bonni nit kon min haltay dar maw yaltu gallo sam min jom kala tra gallo o bonanta am ko hi ay so haala nyawi yo nonde cel an liggoy adra hal ham borlo mum yom ko foran mito bana koy do aneni gonga ni ko jom galle ma o ko mini wir ham na yow pu jom galle ma didi du kon mini kadi hor hendu du cagga aneni ay bedo war sarayi ma haɓe bandiraɓe ma annano worɓe profitoɓe mini kam eyyi gara profitar anini an holno miño wondirte galle gorko ma ne dugde mo yo liggoye ɗum ne adda harameɓe ka nannayi ay gara profitar o ko mi yiɗi ɗum ene yiiɗim kadi ala ko hawni kadi muñe allah maw daña hew neɗɗo wona wasitan mbiya profite profite o profite hen hay gara profitan hen gonga mi ɓuurim o ala hande kono maw dañoy jibi dal mami sakkam fere bale ru wasay mami sakkam fere tan kono hele mi halam ma ay jom galle ma yewride mako so jewtidiri bam pamdiri ko metti jibi ne kadi sa yewtide mo sa wodi kalanda dum ma fam jom galle ma mo wiyata ko yawdum sabu ka mawni forani yawade o metti ne kon gol musim ne musim forani yawade jom galle ma dum kam ha gor wiyata dum ka ha giddi hay firi dinami atani wi ko haari ha geddur mi an yodi ge yona o yida la nyam firi yo so mi anani min oɗo jibi mbeɗe mbeɗe fuɗɗi haɓande men gallo ko adda saɗel moon hati nan ɗon tan suurten faami ko neɗɗo Suleymane aɗa anndi on anani kone assalamu aleykum wala jafuɗa seeɗa mi teskima mbara hol ganduɗomo ni ala o mi teskima ɗo e lelngal tan no mbaɗɗa aɗa selli mbaɗa tan tan machallah on jafuɗa reni woni aɗa selli mawɗum dila jimte no mbiyeɗa mariame min ko Suleymane o ko sehlamdira ko dem
jamoto machallah mawdum dilla ande be sikiya boyani lenga halima ko lenga ngam boyangal boyangal ko da ngal ngal ko etti ba etal etal gor wor heewi ni ba ci kono ay eta wonko gore galleji di galam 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 wallahi machallah be heedo galleji wallahi mawdum ko mawri etaral ko don ko ni ah maria on biro ngol soxlan wabe na melni ah ni de so on ma condition ngaji moddi anen def sari so la ni jarna konna koltina han ko galle mon won bida wadde kodo man salima ad fami pula hein la famille inchallah mi adan telephone a di telephone ten a telephone nando adan ko ngatul galle ko do numero ma ali go ko ali go ali gay hay dum walle inchallah ko ndirado galle rondo range di gondo ndi fof galle jaf machallah ko yettaral non hayde alhamdulillah yettaral inshallah wallahi jaral fi ko jinna dib sama ma moni entre assalamu alaykum assalam ayo nen on baddo nenceli nenceli machallah sama ala gori alhamdulillah machallah sa yi ko ligoy sum ligoy wona ko min naftam no ligoy adda
Minum yarum, odep, no hemu.